Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande, windande wattore jeeɗiɗi Dental Dina TV. Hande kadi eɗen ganni masde kha o jangino kha tongu. Hande kadi kha tongu o jiɗɗen masde tawde Allah wallima a faami allif o no masirte, a faami no ba o masirte, a faami no ta o masirte, a faami no tha o masirte, a faami no ja o masirte, a faami no ha o masirte. Hande kadi ganda no kha o masirte. To so ɗiggi tan ga yawat ko ɗo gandata ko jangata ko ena yaawi walla yawani. Hoko saabi yaawi? Taw ñande fo aɗa holle wonde portal dow woni A, ñande fo aɗa holle portal less woni I, ñande fo aɗa holle tural woni U, ñande fo aɗa holle kowal siddo ko A, ñande fo aɗa holle ɗiɗi dow ko an, ñande fo aɗa holle ɗiɗi less ko in, tural ɗiɗi dow ko un. Aɗa holle portal dow sona fooɗa foɗirte ko allif walla allif jowiɗo walla allif taƴƴo. Aɗa holle ñande fof portal less foɗirte ko jubriya walla yanara walla yodet. Tural ngal foɗirte ko wow walla wow taƴƴo. Toɓɓel ngel foɗirte ko jubriya allif jowiɗo dow muɗum walla yanara allif jowiɗo dow muɗum. Sa famiri ni tan alkulal kala nga ƴettuɗa amasat, so pular mum so arab mum fof ko gotum. So jinomen lomba hen pularo ko ha newano on, jonon gandon ko wayni ko woni kha, ko ɗumwede kha. No oɗo woni khani ay oɗo ala e pular he, kwade ko ɗo jangatamo ganda ko ɗo wiyete kha, ma khalaka, khanna sillezi. Geɗa baɗe noon ko ɗo oɗo windote e pular he. Nani? Ma khalaqa, khanna sillezi wal khatimi, ɗo yaltata. Wadde ɗo yenne woni kha, ɗo yenne woni khi, ɗo yenne woni khu, ɗo yenne woni akh mo kowal, ɗo yenne woni akh mo sidda. Ay ɗo ko khan, ay ɗo yenne khin, ay ɗo yenne khun. Ɗo ko polle kha, khi, khu, khi. Sa namdama ko foodi ɗo mbiya alif taƴƴo o woni kha. Khi ko foɗimo yanara, khu ko foɗimo wow taƴƴo, khi ko foɗimo yanara aljowiɗo. Ɗum noon ay ɗo woni kha, ay ɗo woni khi, ay ɗo woni khu, ay ɗo woni akh, ɗo woni akh mo sidda, ay ɗo woni khan, ay ɗo woni khin, ay ɗo woni khun, ay ɗo woni kha, ɗo woni khi, ɗo woni khu, ɗo woni khi. Ɗum noon waɗi sa saggi saggitma, kono an ko ga jangata. Ganda portal dow ngal ɗo ko kha o nawananmi ɗum mi wawi wiide kha. Ay ɗo ko a o nawana wiya kha. Anne ko kha tongu o nawanta portal ngal mbiya kha. Ɗo henne ay ko khi, ko oɗo nawanɗa i o mbawɗa wiide khi. Anne ko kha tongu o nawanta portal less ngal mbiya khi. Ay ɗo khu ko ɗum nawanɗamo, oɗo u addi ha wiya khu. Anne ko tural ngal nawanta kha o mbiya khu. Ɗo noon ko kowal ngal nawanta kha tongu o mbiya akh. Ay ɗo ko a o nawanɗaga, anne kowal ko a, kad etta a tan pawaɗo mbiya akh.
wala kala jimi kowal ko a fawi ɗon e dow ɗo fayi ɗo wadde wiye ay ɗo ko akhladahu ay ɗo ko mo sidda ay anani ko sidda ko a kowal ko a ay anani ay ɗo ko ɗiɗɗe mbiyete khan ƴettu ha o na wona ano mbiya khan ay ɗo ko ha o nawanɗa ano mbiɗa khan anna ko ha o nawanɗa ano mbiɗa khan ay ɗo ko khin ko khi o nawanɗa ino mbiɗa khin anna ko ha o nawanta ino mbiya khin ay ɗo ko ha o nawanɗa uno mbiɗa khun anna ko ha o nawanta uno mbiya khun ay ɗo ko ha o nawanɗa porgal ngal mbiɗa ha ay ɗo ko khi o nawanɗa pogal ngal mbiɗa khi ay ɗo ko khu o nawanɗa pogal ngal mbiɗa khu ay ɗo ko khi nawanɗa pogal ngal mbiɗa khi ɗo ko ha ɗo ko khi ɗo ko khu ɗo ko khi a faami janggen ha khi khu ɗo ko khan ɗo ko khin ɗo ko khun ɗo ko kha ɗo ko khi ɗo ko khu ɗo ko khi bismillah janggen ha khi khu kowal sidda khan hakkunde khin khun les ko polle ha khi khu khi ɓamtu dow qur'ana arab ummorto ko bange ñaamo fayen nano adi dow ko 5 ha fooɗani khi fooɗani khu fooɗani kowal fooɗani mo sidda fooɗani hakkunde ɗiɗi khan fooɗani khin fooɗani khun fooɗani les o ko 4 ko polle ha khi khu khi janggen ha khi khu mo kowal mo sidda hakkunde ɗiɗi gadi ɗo ko khan rewi hen ko khin rewi hen ko khun les ko polle ha khi khu khi ɗo yenne woni ha ɗo yenne woni khi ɗo yenne woni khu ɗo yenne woni kowal ɗo yenne woni sidda ɗo ko ɗiɗi dow khan ɗiɗi les khin so ɗiɗi dow khun ɗo ko porgal ha ɗum ɗo fooɗi khi ɗum ɗo fooɗi mo khu ɗum ɗo fooɗi mo khi ɗum ɗo fooɗi mo ɗum ɗo noon waɗiran sa saggitma ɗo ko ha ay khanani ay ɗo ko khi ay khinani ay ɗo ko khu khunani ay ɗo ko nani ay ɗo ko mo sidda nani mo sidda ay ɗo ko khan ay khannani ay ɗo ko khin ay khinnani ay ɗo ko khun khunnani ay ɗo ko ha ay kha ay ɗo ko khi ay khi ay ɗo ko khu ay ɗo ko khu ay ɗo ko khi ɗo ko khi ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema ƴeewa bawɗo ɗakkoɗa sara makko o holluma walluma ha jiya lawol o ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya L'école Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina an jiɗɗo non jeeyede he noon jata ko YouTube binda Dental Dina TV e jiyangal mbaɗa abonné jeeɗa e jangoɓe walla duusoɓe sa ari noon ƴetta Wave ma osmone ma ƴetta ko mbawɗa hen 77 906 81 mbaɗa hen ballal ma e jinguere ma tawna on jarama jokke golle min beltima min ngala hen ko on jarama min beltima wonde e hunde ƴetton juuɗe mbaɗen poos neldon
balle mon e jingere mon e jangde he onon mbi on jita bindi onon balle gila limto ha on gari ha ɗo on ballam balle onon kadi jingue nduse enen dendi golle ɗe so tawi min gaccidama golle ɗe courant o wifi o connexion kadi min gar kadi min jangguina min hawni de on kadi wodi to kedɗon min keeda yakkedon toon denden jingen lo kay nande famde wona politique wona punti jangde ala politique ala punti kaka mbaɗɗa hen anda funtana hoore ma a funtaka a funtani on jarama, salam.